musidɓe tedduɓe heeɗiɓe rendaɓe gurdam lalloɓe sen men Titonde TV. Oɗon ñaaga noon oɗon mbawi yebde en e sengoji laylay renduɗi kala. So tawi toon ko Facebook mbatta ko page DJ Dou, so tawi ko Instagram mbatta ko DJ Dou, so tawi ko TikTok mbatta ko DJ Dou. Continue wadde abonné, mbaɗon like, ɗacconen commentaire uji mon, ne tawno doole ligo ko ndiyam kono doole Titonde ko onon fulɓe. Hande noon garaten koye actualité kala ɗo turnuɗa radio ji ɗi e téléji ɗi fof ko ɗum woni ko bablata e nder oɗo saaha woni Imam Lamine Sall jaaɗo toon to Louga. En ji noon ngasa ngas jooɗi jo fof so tawi anda sammo jikku en kala ɗo ndewi kanko no omo heewi rewde ɗon ngam riwtude haalaluji men, riwtude dental mumen. O haali haalaluji kewɗi e nder téléji e nder radio ji, kono noon haalaluji makko ɗi ƴewɓe jonnani ɗum wiyeteɓe wonde ko wonɓe e diine l'islam walla wiyeteɓe wonde ko chrétien ji walla juif uji, hay goto e mabɓe yonnani ɗum ne tawno anda sammo jikkoye wona julɓe tan woni hen, chrétien ji nani hen, juif uji nani hen, ne tawno kamɓe ɓe ndenti ɓe mbi wonde ko aada e cosaan ɗaccanoɗo ɗo gila diine l'islam so ataw arde tena ari nde riwtani ɗum ɓeydi ko tenkinde ɗum noon ɓe jiyata muk woɗɓe ene gara ene guitta ɗum ɗo e nder leydi ndi ne tawno Sénégal wona ɗum woni darde mum, kadi Sénégal wona ɗum nawrata ɗum yeeso, Sénégal wona ɗum woni ko wowi, wona ɗum woni ko aadori. Ɗum noon ɓe dari ɓe mbi wonde debbati gorkati koko gasata ɗo e nder leydi ndi ha laaɓa cer. Kamɓe noon ko ɓuri tenkinde e koɓe mbi ɓe jaɓata muk ko kewi e nder leyɗele goɗɗe ɗe ene kewa ɗo hen, kala mo ɓe jii ko ɓatake debbati gorkati ɗum noon ɓe kaɓate mum tan ha ɗum gasa e nder leydi ndi ha laaɓa cer. Amma ɗum ala ene jaraniɓe hen wasde ɓe pitali mabɓe ne tawno ɓe jaɓata muk ko bonnata jikkuji ɗi Sénégal naɓe jikkino e nder leydi ndi, ha leydi ndi ene wiye wonde ko leydi waliyaɓe e leydi sernaɓe e leydi ndi gandanɗa hoorema ko leydi solidarité, jaggodiral e jiɗodiral e jokkodiral. Sa ari so tawi neɗɗo innitaki wiyani wonde koye oɗo tarika woni a wawa ɗum andude. Kanko noon o wi wonde e nder diine l'islam ene dagni debbati gorkati ko ɗum woni haala makko, kono noon o ɓooyi ɗum haalde kono ko ngolɗo kam o tokkiti ɗum dow ne tawno wiide wonde catholique en ɓe chrétien ji ɗi gonɗinani gueno ko noon woni no wi. Te enen fof eɗen gandi chrétien ji ɗi ene gonɗini gueno ko heddi ko noon kamɓe ko yenanti Yallah Isa ko on wonni moɓe ndewi, te kadi eɗen gandi on ne ko nelaɗo. Ɗum noon enenne ndewɗen koye Muhammadou ya Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam haɗata kay kamɓe ɓe gonɗini Allah ne woodi eɓe gonɗini nelaɗo mabɓe ne woodi, kono kadi ko noon ɓe gonɗiniri enen e koye men nelaɗo men ene woodi. Ɗum fof e wade noon kala haala ka neɗɗo haalata ene ubbita fitina, walla kala haala ka neɗɗo haalata tunda hakkillaji leydi fof ne fotiri ɗum neɗɗo ene foti ɗum wawde renade. Ɗum waɗi noon so tawi eɗeni kaala Sénégal hande ne sifori ne wayi ene woori, sa haali noon wiya wonde ka kewɗo haala, walla sa haali wiye wonde tigui a joni ka neɗɗo mo gandanɗa hoorema peut être ko yiyande wonde ne jiida e yiyande sénégaliji ɗi joguiɗa. Ene wawi ittede hirgueji tuma fawe ɗum e dow ma, kono noon so tawi wonde heɗotoɓe haala famoɓe haala ɓe nani ene gandi ko woodi ko walla eko wodani ko. Sénégal so tawi tan eɗen kalda gonga e nder ñallal ngal ɗo ngal gonɗen gila ɗo banggue kinɗe hunde nde ko caɗele mehe woni hen, ɗo banggue diine mbiya wonde ko caɗele ɗe ko ɗon ɓuuri hewde ɓenana ƴettoɓe, ɗo banggue tarikaji mbiya wonde caɗele ɗe ko ɗon ɓuuri hewde. Yimɓeɓe nana mbiya wonde Sénégal wowi ko jam tan woni ɗo. Gande de bone wona tan ko woni Ukraine ko, eywa baluji tigui a joni ene berle walla char de combat ji ene berle e nder oɗon tuma, wona guerre tan woni jam, ne tawno jam koye neɗɗo o taw d'abord. Kono noon kala ñande ne pinɗa jiya ɓene jofodira ɓene ƴettodira ɓene guitta hirgueji tuuma ene fawa ɗum e ɓeya. Ɗum noon so tawi leydi woori ni yimɓeɓe cikkat tan koye jam wona, haadi ɗon ɗo gandanɗa hoorema guerre waɗani, walla haadi ɗon ɗo gandanɗa hoorema gueji fusani arti e nder yimɓeɓe, walla ɗon ɗo gandanɗa hoorema ha joni fitinaji taw mayɓe limaka e nder oɗon tuma. Ɗum so tawi wodani tan sikke wonde ko jam woodi, kono noon paame wonde jam biyetenoɗo ko jam o so tawi ɗum woodi ko hakkude neɗɗo o e neɗɗo o, hakkude diine o e diine o, hakkude tarika o e tarika o, hakkude leñol ngol e leñol ngol, ko ɗum woni jam. Kono noon ɗum so tawi en ƴeewi en ƴewtidima en jurnima en jurtidima
e nder nyallal hande ngal ene wayno ɗum ɗon koko gasi walla koko ngakki e nder leydi ndi joni noon en nani wiyama section de recherche nana noddi on mo gandanɗa hoorema woni Imam Sall ngam tigirigui haala ka kaali ka te kadi haala ka haali ka memi chrétien ji no fewi ɗum tagui ɓe mbaɗi hen point de presse ngam yidde huccidirde e presse ko hollirde mette mabɓe Sénégal anda tigirigui ɗum ɗo koko mettiɓe kono noon eɗen gandi hakkude chrétien ji ɗi e julɓe ɓe ko jam tan wonno hakkude mabɓe ne tawno julɓe ɓe so tawi feetuji mumen ngari e nder oɗon tuma kirsi jawɗi mumen ene keewi ittande ɓen cakkude kono kadi kamɓene so tawi feetuji mabɓe ngari e nder oɗon tuma ngalla kala ɗo julɗo woni ene wayno ɓe guittanto ɗumen hen ɗum noon goto hen foof ene weltono ene weltorono ene ittani ene rokki goɗɗo o fodde ne foti rokkude ɗum de ha timma ɗum noon so tawi wonde goto foof ene jaɓi ko an a jaɓi ko jaɓɗa ko ɗum noon woto wi wonde ko goto o jaɓi ko wona ɗum woni ko foti jabde an ko jaɓɗa ko ɗum woni ko foti jaɓede ɗum noon sa wi noon tan aɗa andi a toñi neɗɗo noon julɗo ene foti wadde mandu ko ɗum woni gueɗal ngal ɗum noon ene wayno e nder oɗo saaha mo gonɗen ko ɗum woni ko ɓuuri jojjude ko ɗum woni kadi tigui rigui ko haalate jamma e ñalawma guila e radio ji ha e téléji on Imam Lamine Sall ko haali ko o fotani ɗum haalde kane ko haali ko haala fitina ko haali ko ussat jaggodiral e jokkodiral kono noon ɓeydata ɗum ni hanirta ni ana te so tawi neɗɗo yeehi ha wiyama imam gardotoɗo jumaji ene waɗa hutbaji wonko foti nandude e hakkillaji yimɓeɓe ko wona ceerigo noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe rendaɓe gurdam enen foof haadi en julɓe kadi enen foof haadi ko Allah jabɗen e nder oɗon tuma kadi eɗen jaɓi nulaɗo muɗum ne hanirta ni yanna te eɗen gandi ko woni e debbati gorkati nawrat rendo caggal kono nawrata ɗum yeeso bonnat jikkuji sukaɓe kono tigui ha joni fewnata ɗumen ɗum noon enen kala daroɗen dadoɗen caloɗen ɗeɗo gueɗe golle puyɗe ene lalla e nder nokkuji men ene lalla tigirgui e nder leydi men kala jiiɗo debbati gorkati yo waɗ ɗum signalé guila e law ne tawno eɗen gandi bone ficcat laaci ne hadirta ni han ne tawno Sénégal wonko aadori ko wona ɗeɗo gueɗe cewɗe ceɓaɗe goynoje e leñol mbarendu tigui